Assalamu alaikum hiwrama salminama mi landike sawi ɗon e jam manen ko alhamdulillah ala en aray ɗo championnat ji ɗin Europe hande kadi ka ñallal ɗo samedi ɗo en fuɗɗora championnat Italie on aray ko Parma joueur 14h ɗo Cagliari Milan 17h 0 ka samedi ɗo Juventus Torino 19h45 ko hande samedi ko ɗin ɗo wodde dimanche on kadi ko Atlanta Udinese Fiorentina Hellas Verona AS Roma Bologna 14h ɗin non fo 17h Monza Lazio de Rome 19h45 ko Inter de Milan e Napoli jango woni on ɗon match 10 novembre e yahay samedi 9 novembre hande donc Liga Espagnol Osasuna Real Madrid walla Real Madrid Osasuna 13h 0 Villarreal Deportivo Alaves 15h15 Valence Espagnol on no match de ngandi o wama reportede de ngandi fendo wattu accident janano wadi e nder leydi Valence ko Espagne e nder sare Valence ne 20h ko Leganés SC Séville ɗum ko équipe Saydou Ba Cissé o aray de ngandi ɓe jouay hande kamɓe SC Séville 20h de ngandi Saydou Ba Cissé mo ɗon himo holora aray dimanche premier heure on ko 13h 0 Real Betis Celta Vigo mo Ilex Moriba Kourma Mallorca ancien club de jodde guinéen jo inetenoɗo Alassane Keita walla Las Bangoura de ngandi ɓe fottayi Atlético Madrid 15h15 Getafe ɓe jouay 17h30 kamɓe Girona Real Valladolid Atlético Bilbao ko 17h30 haray ko Real Sociedad 20h 0 face à FC Barcelone ko ɗin ɗo wodi masji haray kadi ka Liga yahay ka Bundesliga Allemagne haray premier heure ko 14h 0 14h30 Werder Bremen jouay aray Mayence Dortmund mo Serhou Guirassy jouay kamɓe kadi 14h30 de ngandi Serhou Guirassy mo holora ara si wi donc Bochum Aliou Badara Baldé e jouay kamɓe Bayer Leverkusen 14h30 aray kadi équipe Morgan Guelavogui kamɓe kadi ɓe jouay kamɓe Bayer Dominique 14h30 fahintin aray 17h30 haray ko RB Leipzig e Borussia Mönchengladbach de ngandi ko ancien club Ibrahim Traoré Wolfsburg Hoffenheim dimanche 14h30 Stuttgart ancien club mo Ibrahim Traoré e Serhou Guirassy ɓe jouay kamɓe Francfort 16h30 ɗum ko dimanche aray Wolfsburg ɓe jouay kamɓe hunde 18h ɗum ko dimanche 0:30 e yahay Ligue 1 France Strasbourg mo Saydou Sow ɓe jouay kamɓe Monaco 16h hande ka samedi ɗo 16h00 Lens ɓe jouay kamɓe ancien club de ngandi Morgan Guelavogui ɓe jouay kamɓe Nantes 18h 0 mo Bayra Ba Guirassy Angers ɓe jouay kamɓe Paris Saint-Germain hande ko 20h on no match woni ko dogata e yahay toujours Ligue 1 France Nice mo Isaka Camara face à Lille 20h ɗum ko jango e Nice Lille 14h 0 dimanche de ngandi ko ɗon Mamed Bayo e Isaka Camara goto kala ne club feere Montpellier mo capitaine guinoy Isaka Silla ɓe jouay kamɓe Stade de Brest Le Havre mo Ablaye Touré e Stade de Reims e Stade de Rennes e Toulouse ɓe jouay 16h 0 Lyon face à Saint-Étienne ɓe jouay 19h45 dimanche e yahay haray ka ɗum ɗo ka Premier League anglaise e yahay samedi ɗo hande jouay ɓe ɓen
haray ko 15:00 minute. Bournemouth jouer kamɓe Bournemouth. Brentford Bournemouth 15:00 minute. Crystal Palace Fulham 15:00 toujours. West Ham Everton 15:00. Wolverhampton Southampton 15:00. Brighton Manchester City 17h30 minutes amɓe ɓe jouata. Haray 20h ko Liverpool Aston Villa woni ko jouata. ɗin non ko match ɗi jouayɗi samedi ɗin. Toujours jouayɗi dimanche ɗin haray ko Manchester United Leicester 14:00 minutes jango. Nottingham Forest Newcastle 14:00 minutes. Tottenham Ipton ɓe jouay 14:00 minutes. 16h30 minutes ko Chelsea face à Arsenal. ko ɗiɗo match ɗi wodi haray men torke yo ngabbono inchallah page kay pay kon ko biya assalamu alaikum.